ande horam de wuddi gas ko jaami handi mbeɗa faw taw mi ko dalli ko mi fawda ɗum andida ko yam warma kaw so fawata e dow gas ala fawani de ɓe def fawde tan taw ɗum kaw so gañori ɗon ummol walluma nak an ɗum somi wallani wallah kay tojtojmama heewe galle mi ɓooyi toon bom wallah jinna mbeɗa wadda hen ɗum hawni a non nami tampude a kirnaani kadi ok aɗon ɗon tan ko ni tan fawita ɗum ñoƴƴaɗo gasi gasi kadi kukaade ndiyam ngandu min fawide waɗi mi ɗiɗaɗo a fawi fawide accata koye so fasi yende kan tan mi adde an noon a mbeɗi namdal ɗon seeɗa an kaaliɗo mawɗo kaaliɗo kam kaaliɗo kam ana ko geɗe goɗɗe ɗe waɗata geɗe goɗɗe kam holɗum wayno ɓurnade ko boni en walla simmade ko yeru kellel ko ɗaɗa wiyano an kaaliɗo mbaɗa yiyan kaali ka heeliɗo ne jarata jiya ɗum fof noon ni tan wayno chef de bande ni amoɗo ɗo waɗan wayi kaaliɗo simmaki o yarani o ƴettani haydara ko gonde makko nede tolni ɗon tan yaayam rewnanmo ha reewi o rewnimo hawreewi ɗum wona rewande ɓolde wawi an kaaliɗo mum o way ɗum wona rewande ɓol accanam o fuuy tan te to jiiɗama ɗo ene no wayni noon sukaɓe rewɓe ndelle makko ko playboy waɗi hoore makko to woni ɗo ko mbiɗa ko wallayi nde huyɓe rewɓe ndiɗɗum nde huyɓere rewɓe noon rewiri e makko min mi anda koɓe jeeyi e makko koɓe dogoɓe tan caggal makko est ce que wona kam ko mornoto hoore nde tan waɗi ni tan an i ko morloto ko ɗum yiɗiɓe henete ɗo morluɗo hoore ma fof rewɓe ndewata ma kanko dal so morli hoore makko dal mbenda ɗo waɗi ko jigmo morluɗo hoore mum fof rewɓe ndewani ay sa min de so wona no huddema kam ni ɗum kaɓɓirme ma tekkere morlu hoora wonde an kanon haala ɗan hen ha joni ɗum hen ka kaɓuɗo yam tekkere kawle simimami ɗiɗa ko kaɓuɗe ndimam ma belle oui ko taki kam arde ɗo samedi passé ane yoro andal action dal 0 bon yoro ari ɗo pas mal du tout min jewtidi en tant que adulte et adulte tan haydara ah bon oui ma belle yoro wawa ummade ha galle makko o ari ha ɗo aɗa wiya kam y a pas de grande chose andene woto fomtumi sa yiɗi nande gonga mi yewtide e yero mais a yero nde jooɗi ɗo nde wayno kono daragalam tan kuccimi mbaɗa haalta kumbis ko tinanmi e nder ɓerdam ko ça me sûr et certain yero ko ɗum tinata par ce que regard uji ɗi ƴewanmomi ɗi ko ɗin regard uji o ƴewata kam ko tahi par ce que komi jiɗɗomo ma belle a pari min mbeɗa heeɗi ba à chaque fois mi wiyatmami faaro debbo ko dewgal tiyumadi yoro ko responsable ko moƴƴo sa andi a yiɗanimo woppumo ma belle sa yiɗi nande gonga yero fiila ko def ɗo mbanmomi e nder ɓerdam ɗum jinmi ganda ah bon c'est sûr yero tan jimmi ko bis ko gonga e ma ko an ɗo alamo mi riddani ɗo e galle he alamo arani ɗo momi riddani somi huccitema mbimami ko on jimmi poɗɗa andude ko oɗon jimmi ko an tan
yewni ma ɗo ça va kon ndawalɗa kadi ngal mi ƴewde min ganda joni tanma wonde no mbaɗɗa ande min tan no mbaɗɗani ɓurtani andani joni komi mawɗo mbaɗami tan ko gueɗe mawɗo no watte ka mawɗo ka fini pinɗina mi yewnima de ɗo tan lewiɗa no watte aɗa ñama kalis ma tan e lewi yero bonnima oɗo haalnam haalaya ko woni kadi joni joom galle ma mi anda ko bone gorko mi anda ko gonɗum joni ko biɗo ko puɗɗo bibje wiɗa ko kono min wawa yaade komi anda e ngoɗo wuuro yasi artir hakkille ma o an aɗa fijira hakkille ma o de an hol hakkille mo fijiri min mbeɗa haalanma ko gandumi aɗa wiya kam ko hakkille ma mo fijirta joni an holko ganduɗa ko gandumi ko ne heewi jeeno yero joni alana ñalli alana waali alana hiiri jamma e ñalawma nana waɗa lowodi ñallat ko yaara waalat ko yaara e yaasi ko haala kirowo tan kalata an holen haala kirowo c'est que ay yero sa yimo physiquement tan ganda fof ko yahani ɗum ɗon yero wona protége po jeynaba assalamu aleykum yero joni jogui ko ay blouse ngaji makko ɗi wona o joguino ko blouse ngaji makko ɗiɗi ɗum tan ɓorno yero ala ko waɗa sowona liggey mum sukaɓe mum galle mum joni blouse ngaji o jogui hen ko séri tubakoɓe mbiyata séri ko a jala o jogui hen ko ɗiɗo tubaji ɗi ko juuɗi ƴiye ko dabɓi ko ɗino waldata joni ɓaade hay joni wuttama ko balduɗo natti ɗum ɓornama mi an yaasa so yero ñantima wona titarma fewna gorko ma ha wayonno jaam machallah jiiɗo ɗum fof ma andu yasin oɗo ko fewni gorko mum jeynaba aɗani an ko muusime ma so neɗɗo wi yero tan aɗa waɗa ɗum defa aɗa ɓorno ɗum wutte avocat mi yiɗa jikku ma te mi hokkatama kaalade mbimami jasnaɗo jogui hen joni ko séri mi anda noon hol ñotonomo kono jungo ngo machallah ɗum fof de ko kalɗa ɗo ko fof ko titanma kono yeero kam a yii ɗum darde mum tan ganda wona coureur de jeu ƴeew regon mo anani min ɗum addanimi ɗo so ñolima lum jogatani ñolde bana gorko wayat noon wona ɗum ko surprise gaddannani eyyi sa yettima ɗon won contenaire goto no waɗno vélo ji bon mo haalanno kam haala vélo ji ɗi noon ɗum sa wawi jettanumi quelques information tan ok Moussa voilà ok merci beaucoup merci Seydi Diallo ok an aɗa haala téléphone tan ko sehlam goto gonɗo Amérique Moussa Diallo aɗa andimo kadi Moussa Diallo kañum bon min janumi voyage en Amérique la fois passé jimi toon conteneur uji vélo ji tokosi pour sukaɓe ɓe hanki noon ko ari hakkillam mbimi mais comme a wayri nande Zara wona no feewi de so taw ko haalde gonga wona no feewi et puis Tidja wonko teskitimi kadi hakkundam e Zara mboɗo andi kam ko gilli tigi rigui cukalel ngel omo yiɗi ɗiɗo geste uji mo hollatami ɗi so nananimi o noddat kam téléphone so yiyanimi o jeewat yomin jindira donc ɗum firtata tan ko omo yiɗi min tigi rigui e tewo gajaki noon ɗum kam mboɗo yenna ɗum joomum mais an noon nomi narini wa ni an kam aɗa yiɗum mais wat feere noon mbaɗa hen haggel miijota no feewi noon par ce que sukaɓe rewɓe il faut waɗa e kamɓe haggile ɓe daara no feewi par ce que rewɓe ɓe suudoto kamɓe il faut très faire attention aussi les femmes gonga anani a haali gonga tigi en fait ko kalɗa ɗo henna ko mboɗo wawi wiide ko ɗum tagui mi jaɓami yaltinde yiɗɗam e makko aɗa andi neɗɗo halpulareɓe ne mbiya neɗɗo so tinima tinmo
hay sa tinani mo tintinmo aɗa tinimo e ti min mi tini e berndam wonko tinata e yam dal an tawi e mani gongo a wimo tawela haala oto watta ɗum e yam oto watta ɗum e yam gonmi koye haalandema min yiyandem e makko so taw ko haalde gon kam mi añanimo mais comme no mbiruɗa ni an haali haalaka sukaɓe rewɓe joni ma ƴetta temps ma daraɓe no fewi dartinaɓe no fewi est ce que wona wonko addimo yam mi jewta so taw ko gilli saabu Allah e nelaɗo mum addimo yam ɗum gonmi e jewte ete somi yiɗum e makko boy ma yi goddum min wima noon so taw ko haalde gon mais quand même mi accu hakkille ko mbira kam fof ko noon kamɓe de ɓe yiiɗi suurade quoi ko ɗum tare effectivement tawi dal miɗo haalane ma pour mbaɗa hakkille no feewi dal mi faami kono ko mbimami ko noon wattere dimanche o annen noon aɗa foto reedu ma ndu ɗiɗo goɗɗo reedu kam jeenama no fewi on ma guertode tan aɗa ñama tan wattere dimanche uji ɗi aɗa doga ata ko tan ɗum ko boyi seeɗa addante caɗele de an geeji on nani gay wiyaade geeji dimanche taw ko yedi sak a sotti kadi sakuji goddi wona ho garɗa ko coodo mi ɗiɗo jibinaɗo wawi bonnude kalis je te jure aɗa wawi bonnude kalis par ce que a liggaki ɗum ɗum noon tagui mi liggaki ɗum an tan goto liggoto a yejjiti eyyi so taw mi dañi doole kam ko sababu nde wadde gasi ko ɓuuri kay kono noon aɗa foti jewde hay so taw ko magasin goto tokosel aɗa waɗa hen jeeguima tokos ɓuri tan yeydiriyankiyagal tan kew tan cérémonie soirée grand théâtre tan yasin annene eyyi jibinaɗo moto haal ɗum annene an guila ñanden mi haalnanimi mi wima mi noddi Seydou Dramé rabbama ko mi wi mbeɗa nelda ɗum ɗo kalis nelda kam cuubuji ɗo mi watta yeeyde annanɗa kam kalis ha tottumami 5 millions est ce que a neldi toon a ñaami wona mbima ko mbeɗa ya mbiɗa mi yaata a wiyannomi aɗa yaha mani pour cuubuji mbinoɗa kam aɗa yalta aɗa ka jiddo wadde voyage mbimami a yaltata noon mbimami kono mi wiyanima oto wat commerce e kono annene baba galle aɗa daña tan mi jooɗoɗo e galle he tan eɗen kuccodiri hay nokku mi yata an so heure yaade yene jaaha goppa kam ɗo ɗum tagui mbimami ya jeew hayso taw ko magasin gotel mbaɗa hen magasin jiɗɗa kono noon fuɗɗo webde noon an yiiɗi ko weebi wawno yiiɗi ko weebi hol liggoto an mbi an wawi tan mbiyeɗa chemise de nuit mi mbiyeɗa wutta baɗo fo gaddana kam rouge blanc ma an waɗi ɗiɗon mboɗo waɗa fete amour amen ko wadde de rouge blanc kam amour amen e bleu blanc rouge o e vert blanc aɗa yiɗi ɗum rouge o ko berne nde blanc o ko jam o eyyi jam e berne e kala ɗo mbiyeɗa teep mbiya feere teep jibinaɗam wiyam nam kay nam yummum sukaɓe aɗa andi guila hanki mbiɗa yinno jewten saabu aɗa andi guila ndesdirɗen ne hannde nana yiiɗa ɓooyde ko Allah ɓuuri waɗi duuɓi 25 25 ans noon wona 25 jours eyyi ɗum ɗon noon guila nden ha joni aɗa andi en ngala papier de mariage te aɗa andi ɗum joni eɗen jaa tan kono ɗum fotani wonde saabu aduna deeƴani hande min joni mbiɗa jogui compte am so mayde iwri bagoto Allah yawno subhanallah sukaɓe dañjuɗen ɓe joni e an hol baɗo yaade banque to waɗa justifié ko an woni gorkam ɗum ɗon joni ne wawi wadde causé probléme ok mbete ko téléphone o tagma haalde ɗum ñanden téléphone mo guitti voyage ɗum tagma haalde eyyi oɗon téléphone ko an hedditi haala mo on mi yejjiti ɗum mi paari o kan kayan pour min yaasi papier de mariage gonga ni ina foti wonde kala gonɗo couple ne foti dañde papier de mariage ɗum foti wonde ɗum won laawol par ce que comme ɗum kadi tiɗnata couple mais pour min e yiyandam papier de mariage ƴeyɓe ɗum ɓe ko liggotoɓe laamu ou bien liggotoɓe entreprise uji par ce que
foti wadde justifié so taw aɓe jogui debbo so taw aɓe jogui bibbe mais min koye liggeyam mum gonɗu min ligganto hooram koye magasin uji am jogimi holko mbaɗatmi papier de mariage deuxièmement kala compte mo gudditimi aɗa ande min kam mi anda an no guddirɗa compte ma kono haɗama uddide compte aɓe namdotoma janggo e jaam so taw min jiyanima hol poɗɗo arde ɗo henna ittude kalis o ɗo henna mi waɗi hen mi baɗi mi ɓe ha paɗi min mi haalirani banggue jawdi ndi oto yaaru toon kaaliranmami tan ko papier de mariage koko waɗɗi hakkude men en jettima ɗo ganduɗa hankanti en poti dañde kayit kono hollira kam enen ɗiɗo ɓe hande so goto men yiyaka janggo e jaam joomum men ne jogui ɗo mbawi tugnade kam gande tubak est ce que aɗa andi kayit tan andi kañum gongati enen ken julɓe ganduɗen ko religieuse religion meɗen kono tubak andi ko kayitji tubak kañum ko kayit tan andi gongati kono pour min dal ala nafoore no feewi ete en mbaɗani ɗum guila ni couple amen woni kesom en mbaɗani ɗum guila Kalidou en goni sukaɓe gen mbaɗani ɗum guila Aïcha woni cukalel donc hankkadi joni est ce que c'est nécessaire pour min c'est pas nécessaire min de so Allah aɗum wonno hakkillam de ɗeɗo balle fof mi wiyana men haalanma ma en jewtid hen komi jewnudomo min ɓuurma aɗa andi mi yewnuma gartumi tan aɗa addadu ko oro saaha noon tara jaam arti an toñi kam mi toñanima ma ka baɗo an ni toñi kam mi toñanima an toñi kam ƴeew tan ɗum an toñi min ɗiɗo rouge ala woɗɗinam ɗiɗo rouge blanc